en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen en juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri boɗal yurmede fere feeñay windere feñjay ɓatake bindaɗo ma bare 17 duƴal hitande ujunnaje 21 ɓatake men carika ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba segene belɗo ñuuña ñaaña miccinma gendima ko mawɗo men Sada Ba ɓatake men hande faati koye ngaalu e ko ƴellita ɗum ko wiya faggundu beele ganden neɗɗo wawi tugnade koye hanki mum beela wawa ɓamtorade hande mum saabu lekki jogui ko fooɓre ɗaɗi mum iri koye nder leydi nden fooɓre yeehi ha dow yaltini celti waɗi cate e caton catal hen kala ene piinda rokka jungi mum ha timma kono catal wawa wuurde ɗon ɗo ala ñiɓirde ndeke lekki ne wawa wuurde ɗon ɗo ala ɗaɗi neɗɗo ne wawa ɓamtade ɗon ɗo ala ñiɓirgal so wona tan heddo omo dengina ɗum woni gurdam men hande eɗen dengina mo jiiɗa pap ene dengina ene ronki darade wayi kono leydi yerɓori ene ƴeewe peeje hono watte ha leydi ndi natta yerɓu non gurdam men wayi ko yerɓat tan kono heewani ñiibde ɗum tagui gueɗe men kewani ñiibde ha yetti mbiɗen dañal aduna ñiɓaki koko ɓaari dañal aduna ñiɓaki koko ɓaari kono dañal aduna ngal so ngal ñiɓama tan ngal tiiɗat ngal natta ɓaarade saabu wonɗo jiiɗen dañi ñiiɓde guilay duuɓi e kitale taaniraɓe men ha hande nana ñiiɓi ɓen ne guuri hen ko wayno hande ɗanniɓe ene golla e société ji hande ɗi naneteɗi société ji ne goodi taw innira ɗum ko inde on jom société kono noon ha o ñalawma hande mo gonɗen guilay taaniraɓe men ha yettiɗo henna ɗin société ji kala ñalawma garɗo ne ɓeydo firti ko hunde so waɗama no ñiɓiri tan ñiɓat so waɗama no ñiɓirta noon ñiɓata ɗum woni kutorɗen konngol men fulfulde mbiɗen dañal aduna ñiɓaki koko ɓaari kono so tawi ñiɓama tan ñiɓoto tiiɗat tawno ko kewɗen wiide kala saago neɗɗo mayata neɗɗo
jibinɗo ko jibinta ko jibinta kadi ko jibinta mayata ko guurɗo tan ko jokkuɗo ko caltol makko tan jokkata ndeke on noon so miijima wadde ko ɓaarotako waɗata koko ñiɓata ɓayde o mayata ko jibinɗo ko jibini ko ne fiɓi jibinde ndeke ɗum pop ma wuuri hen ɗum woni ko jiyata société ji baɗaɗi ko ɓooyi ene miijana aroɓe ma naftoroyo aroɓe e woɗɓe taw wona tan ɓen woɗeɓe wannoɓe ɗeɗon fannuji fof ma naftoro ha enen koyemen mbattone yaade hande eɗen naftoro ɗen gueɗe won société ji hande darnaɗi alhamdulillah eɗen jaaha toon eɗen golla toon eɗen keɓa toon eɗen maha hen eɗen ñammina hen eɗen kajja hen ndeke so tawi en laarima en tawɗin société ji wona ɓaariɗi ko ñiiɓɗi sa ƴeewi ko gollinte e yimɓe ko kala lewru maydu goto fof heɓa jawdi mum ha timma koko waɗa no ñiiɓirte ɗum waɗi noon duttinen haqqillaji men ƴeewen hono mbatten ha daña men ɗe ñiiɓa hono mbatten ha remru men ñiiɓa hono mbatten ha awa men ñiiɓa ɓayde jartana hande ko hono mbatten ɓayde ko waɗa koyi goto nottatako ƴewtuɗen seeɗa mo joguiɗen o ha mbawen darnude ɗum e nder galleji men e nder koye men ha goto fo wawa ñiibde ko darnuɗa ko hono mbatta an ha ñiiɓa ɗon yewtere nde fayi galle mon nani a udditi bitik demar galle mon walla a waɗi tabel demar galle mon walla kala ko mbawɗa wadde so sardingel mum ko goɗɗum hono mbatta haɗum ñiiɓa nanguirɗa hen tan ko ha coftina ɓanduma walla ko ha daña hen walla ko ha daña tan ɗo dawɗa walla ko ha daña tan ɗo kirɗa walla ko ha daña ɗo kirdiɗa walla ko ha daña ɗo jarduɗa ataye hunde foof jogui kono yarata tawno hunde kala fuɗɗata koye gollon seeɗa woni entreprise el togsel ha mawna ko noon wayi tawno dogdu kala fuɗɗorto ko ñekko a yahat seeɗa ñekka seeɗa a ɓoye doga vitesse kono sa wi tan buddet joñon dartoɗa ɗum noon haalis ko jiiɗen ko Allah rokkanimi kono rokkimi saaha wawde miijade hono dañirte mboɗo andi kam gueɗal gotal jaggude kaalis mofta e banque hokkata haalis liggoɗa ko dañƴa kala nawa banque mofta a dañata kaalis teni kadi a daññata kaalis sabu holko woni kaalis kaalis ko hunde circulore wiya kaalis tan koko turnata wona ko jooɗi woni kaalis kala neɗɗo mo jiiɗa nanga million ngaji waɗa e banque ene wiya mboɗo jogui kaalis soit ko mankaɗo pinal walla o anda ko woni haalis sabu hande so tawi a ari ko wayno leyɗele men Afrique a jaaɓi uddidde guite ma taw joom haalis ene yaltina haalis ene gollira haalis on haalis ne circula an mo ala no feewi o ko dañƴa kala ɗo mofta hay goto ƴetta ɗum waɗi jiya mawɓe men walla woni ha joni en jogui woni yimɓe men tiiɗɓe juuɗe ɓe jiyata ko kaalis mumen nanga kaalis mofta ha biyeji ɗi ñobbo ha taƴa walla ni ha saji ha dombi ñaama walla sahani ha mooƴa walla mbaɗa poti gasa ubba hande ne heddi e guure men ɗum wona haalis wiyete ɗum ɗon wiyete ko bonnude jawdi on ko bonnowo jawdi sabu goo on kaalis jooɗiɗo mo waɗani haydara jawgel ne wawi wirtade ɗo cooda jawgel ngel kuma aɗa jamna ngel ɗo kaalis o wonnoɗo ko ujunnaje 6 walla ɗo kaalis o wonnoɗo ko ujunnaje 8 a watti ɗum e ngel ɗo henno jawgel aɗa jamna ngel aɗa ñammina ngel aɗa jamna ngel aɗa ñammina ngel ya hangel dartu e ujunnaje 20 wona haalis maɗa eggiɗo wonnoɗo yeehi ha yettoyima ujunnaje 20 hande jar mum ko ujunnaje 20 ndin jawdi guittandi wooda ko mbattuɗandi ayi mbattandi gayil wonno ko ujunnaje 20 a watti ɗum hande gayil ngel a jamni ɗum lebbi seeɗa dartoyima e maɗa 50 ujunere ayi dartima e ma 50 ujunere guitta ngel gayil mbatta ɗum ñalbi 2
ɗin ñalbi so ɗi jeeyi heɗi mawni ɗi jibina so ɗi jibini wooda ko wonti ni woni haalis adda haalis ni woni kaalis adda kaalis ene arda e gertoɗe e oɗo sifa ene arda to banggue jawdinarinde ene arda to banggue kanŋe ene arda to banggue jeeygu e kala sifa taw wona tan mi jaggi kaalisa mi mofti walla hen sahaji no bandiraɓe rewɓe mbaɗata ni ko dañi kala cooda kanŋe mi sooda kanŋe gal mi tafa cakka mawka holkoɓe miiji e tafde kaɗo cakka somi maayi ɓiyam rona allahu akbar neɗɗo mo ala haydara miijo ɗum ɗon taw ganduɗa kan cakka hande so tawi kay koko gal aɗa andi ko woni kanŋe aɗa heeɓi haqiqa aɗa andi woni kanŋe ɓayde a soodika a tafi tafo moƴƴo a tafirani gam ñaajje tan hollirde moɗo jogui cakka kanŋe walla mo jogui kanŋe ala neɗɗo ko paggotoɗo noon fiɓi ko kala nde muusi wooda ko wattani ɗum walla so ɓooyi wooda ko wonti ha daña hen peeje wawde wadde takalte pilta ha gona commerce saabu jeeygu ene dagani gorko ne jagani debbo saabu nene men Khadija joom suudu mum gadiɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam ko jeeyowo wonno gitten wiide marchandise so yeehi marchandise hono wayata fo ceerten woni e kongi so en jiiɗi ɓamtade en ceerade woni e kongi en ceerade famɗinde debbo e rendo en ceerade sewnude debbo no jiiɗen debbo naɗo hunde foof cikken ko bandiyagal waɗirta walla cikken ko caysiyagal waɗirta walla so woni jeeyowo tan mbiyen ɓayde kanko hoore makko marchandise ko yerko ko marchandise ene wawi kam fo ɓe jarda tawno ɗum ko code gonɗo e nder haqqillaji men ala ko addi ɗum noon so wona kiram ala ko addi ɗum so wona hirde tagi noon kala kadi kirowo ha ɗeɓi fusde hen sa ƴeewi kam ɓuuri oñade gurdam nder deke firti ko so tawi en jiiɗi rendo men ngo ɓamto woni konnguɗi ɗi ngala ñiiɓal woni konnguɗi ɗi ñiiɓaki ɗin ɗi perɓitte ɗi guitte beele dañen cuusal wawde ɓamtade dañen cuusal wawde gollade goto kala mawnina goɗɗo o goto kala timmina goɗɗo o to tawno hay goto timmani kaalowo timmani kalanteɗo timmani nanowo timmani deke so tawi en puɗɗima andude en timmani timminta en ko enen goto men kala ma timmin goɗɗo o ɗum waɗi noon kala neɗɗo mo jiiɗani dilla e hunde wallitmo woto diwmo soode makko wallinmo a itti kanŋe a tafi a yii tan wonde woni yimɓe ne mbiyamo jeeyi kanŋe tan mbiya neɗɗo tafa mbaɗa économique ay Allah rokkima haqqille wawde wadde économique o hunde wande important mbaɗa économiquement aɗa fuɗɗoro seeɗa to banggue sirde dépassement walla so tawi a neldama ujunaji tati walla ujunnaji nayyi wiyama ɗum yo hettema an guitta hen ujunaji walla ujunere mbaɗa banggue walla mbaɗa tontine ko joli ko gandi tontine heewi fitinaji mbaɗa tontine kala nde teggiɗɗa jungo ma wooda ko woni hawray seeɗa mo moftunoɗa o wooda ko woni jaaha to baylo mo kooliɗa o tafanma gal noon ɓe kewi wadde wona tawi ko gal 100% gal feere optique jillani hen ko gal ɓolo woni kanŋe ɓolo woni ɗon on kanŋe so tawi a moftimo mbimami hitande wootere gonga e gonga so tawi ko kanŋe woni ɗon ko kanŋe sa moftimo hitande wootere so tawi connoɗamo ko 50 ujunere omo foti dartade e ma 50 walla 60 ujunere saabu kanŋe kala hitande ɓeyde serde kala hitande ene ɓuura serde kanŋe wona hunde hewde yende kanŋe ko ɓeydoto so tawi Allah nawruma ko to banggue tafde ko tafmi ko mi ƴeewa wasde funtede ko tafirmi ko conmi garamuji ko woni min kelle ko mi rendina pop mi andat ɗo dare am ay ɗum woni anduɗo dare am
hono foti fof dare am fofde dare am ko ujunnaje nogas tawi kay ko gonga e gonkogal mi mofta ɗum hitande wona mi ɓornima kadi mi mofti hitande mi rutto mi namdito hande o holɗo gram kanŋe yarat gal holto menkelde yarat mbima menkelde hande o dartima e tel calcula an hoore maɗa ganda hande o kaɗo cakka so tawi yeeyi makka darto ema tel ɓeyda e makka ka dartoyoma e tel aka yara noon haka addanma tel ha wonta boutique joɗɗa hen walla ɓiye jooɗo hen hunde pop jogui ko miijo no ardata hay goto wawa finde subaka tan waɗa hunde kono wonɗo fuɗɗorto ha wona ɗum firti noon mbimi ko so tawi hunde waɗama no ñiɓirte tan ñiɓat kono so tawi waɗaka no ñiɓirta ñiɓata ɗum woni guurene wiide dañal dañal aduna ñiɓaki koko ɓaari so yiɗi ndi wona laamdi ndi wona tunwudi so waɗama no ñiɓirta tan ñiɓat ballen koyemen e ñiɓde mbasen wallude koyemen e bonnidde e jalkidde ganduɗa ko ene bonna gurdam men taw ganduɗa hanki eɗen joguino gostigo hande ngun gostigo ne manque men hande kala dañƴo temedere fiɓa ha tiiɗa walla temedere fiɓat ha tiiɗa woɗɗinoya ɗum yeru tan woɗɗinoya ɗum kono hanki holko saabi no gurdam hanki ɗam newi ɗam moƴƴi moni kala yiiti hoore mum saabu jeere men nde arata ɗon ko yimɓe tayo haaɓe jetti nayo walla joyo arata ɗon ko joom liɗɗi arata ɗon ko joom kosam arata ɗon ko joom gawri e poɗɗe arata ɗon ko joom lamɗam e joom laalo joom lamɗam o heewi addude laalo en heewi addude won e gueɗe mum goɗɗe arata ɗon ko joom gude leppi cañaɗi wona arata ɗon ko joom boɓi unuɗe cette jeesoɗe ɓen garata ɗo ɓen gonno aroɓe e nder jeereji ɗi soɓe gari wonno ko gostigo moni kala daña ɓuuri yawde gostigo ngu ɓuuri yawde wostodire hakkude kosam e gawri wostodire hakkude liɗɗi e boɓi wostodire hakkude leppi e lamɗam gostigo ngu wooda goto fof waɗa ko dañi janggo kadi wawa artude enenne hakkude men so tawi en mbatta ngun gostigo to banggue haalis goto pop ko yeeta ko wooda ko yiiti en hoore mum kaalis natta moftede wonta e gostigo hakkude men joni jiiya kaalis watta circulde e nder men ɗum woni ko jiyata sa yi ko woni won leyɗele goɗɗe jiyata haalis kine circulat par ce que kaalis hay goto jeeya kaalis ko foti ko circulde wona hunde fonde moftede nanga tan mofta ha tiiɗa pada tan ko ha ration gasa jaltina cooda bidon nebam cooda sac mar ala won ko foti dillinde ɗum wooda ko addinde ɗum nde gasata ɗum woni walluma walla goɗɗo walla moni kala hande en teskima hande e nder leyɗele men ko wayno joomen jawɗele goɗɗe soɓe gari ko wayno Dakar enen so tawi en gari Dakar ko teskiɗen wona yimɓe men keewi ko sodde terrain maha terrain o walla cooda galle pewna galle o mbaɗa hen luwas taw gaɗa luwas o fof so rendi hokkatama ko ɓuuri no 50 ujunere par lewru teni so tawi yoɓama ɗum fay ko banque nana jooɗi an aɗana Europe walla Amérique walla Afrique walla Asie kalis manana banque kalis o liggotako an liggotako kalis o mona banque hay goto liggotako holno dañirta awa dañ c'est l'argent qui amène l'argent ko kalis addata halis deke firti on kalisoji ma yahata joɗen jii hande ko wayno won e woɗɓe ɓurɓe en finde to banggue andude ko halis addata halis so tawi hande woni joomum soodi terrain jaɓatama ha terrain o hono waɗata ƴewata ko beenuji sooda ceenal ha heewa adda waɗa hen sooda kaaƴe ha heewa adda waɗa hen sooda garawayuji ha heewa adda waɗa hen watta yeyde leydi
leydi hande yeeyete beenuji nan ɗon an hanti demanma koko udditi ko magasin leydi joguiɗa ko magasin ceenal joguiɗa ko magasin kaaƴo joguiɗa ko magasin garwa joguiɗa aɗa yiye ɗum hande ne wawi wonde hay nokkuji hay guure men ne wawi wonde ene wawi won hay guure men holno foti yimɓe jogui toon booɓe baɗaɗe hande ɓaale mirne jooɗi joom ne jogui banque ha heewi ne yeeti taw won créé emploi mo poɗɗa wadde sukaɓe dilla ɗon waɗa ko dañi benuji nayyi cotta ɗiɗi gadda kaaƴe ɗiɗi gadda ceenal aɗa jowa ɗon yimɓeɓe noon mahoɓe ɓe cotta maɗa ceenal e kaaƴe taw tampani ni foti ben sarsa heew adda yuppanma joɓa ɓen suka peeloɓe daña hen on gonɗo ɗon ne yeeya o daña hen ko ɓuuri yawde wona hunde civilisé yawde jamanu ko ni woni moni kala wooda ko heeɓi taw wona haaliss o mo jooɗi banque omo deeƴi taw wona tan kaaliss o mo nani nder wulissement mo deeƴi taw wona kaaliss oɗon tan moftimo bitique goɗɗo ne naftoromo leema bitique ha wona 50 ujunere walla guitta 100 ujunere totta joom boutique moftanam holko heewi wiidem kala nde ɗa arana tintinam ko adi par ce que haaliss o andi kanko joom bitique o kaaliss jottako saabu won gueɗe mankoje boutique il faut waɗa hen o yeeya o liggoro haaliss ma o taw an hoore maɗa aɗa wawno liggora kel ko wona comci ɗi ganduɗa ɗi sa soodi ɗi ngala valeur kala comcol ngol ganduɗa ngol sa hetti ɗum a ɓornima gotol valeur maggol yani a wawa ɓamtorade ɗon ala aɗa wawi dañde comcol gotol comci ɗiɗi tati a wona jaltowo e télé a wona neɗɗo jeeɓeteɗo e kala saa an a fotani lemminde wakkandema heewa comci ɗum motani won comci jeeyi ɗum ko neɗɗo jaltowo e nokku laareteɗo ñande kala kono neɗɗo mo laaretake ñande kala mo alaka haaju ñande kala an won comcon kono ɓonotoɗa ñande kala ko kon min gandirma ñande kala teno ñande kala aɗa sooda comci ceeɗi aɗa mofta gonɗa koye bonnude gonɗa koye nawtirde kono min ma caggal ɗum noon ko alay saago gartiren haqqillaji men e ko ɓamtaten mi tongoɗo tan buuɗal yurmede ngal ha moni kala wawa andude wonko foti ittude waɗa hunde wonko foti wadde hunde eɗen mbawi kadi hande wallidde suddimi men ɓe e bandiraɓe rewɓe ɓene jeeya caaf ɓene mbaɗa beñe ɓene mbaɗa pastel ɓene jeeya dene ɓene jeeya nana ɓene jeeya basalle ɓene jeeya warga ɓene jeeya galas ɓene jeeya sukara ɓene jeeya ɗum ɓene jeeya comci ɓene jeeya paɗe mballitenɓe kala kaɗa soode mabɓe an gonɗo Afrique central o walla an gonɗo Europe o walla an gonɗo Amérique Asie o saɗa arta sood wolisma tan garta sa arti ha to men ga ma taw yeeɓe ga hen no comci soode mabɓe weeɓaji soore mabɓe paɗe nani ga soore mabɓe kaalaji nani ga soode mabɓe pop nan ɗon ko cotta ration Dakar en ko sa yi ha to men to ma taw ɗon goɗɗo nana sarama omo yeeya même chose taw gaɗa 10 francs o heewani tawi codanɗa Dakar walla Bamako walla Nouakchott walla Banjul walla Conakry walla Bissau coɗan ko o 300 wuuro mon jarata ko 400 sa calcule transport o deke coda wuuro mon ɓuuri ƴellita kam faggude wuuro mon no fotiri kala deke firti ko hunde kala so waɗama no foti wonde ɗo tan woda ko rokkiri yo Allah wallu en so buuɗal yurmede feeri feeñe windere feeñe ɓatake carika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena